ɗum ɗo ko neɗɗo cehaɗo woni ɗo. Oɗo neɗɗo cehaɗo noon on jiinu ɗum wayi ko ɗum wawi wonde fof ko ɗo yimɓe enneɓe Nuhu hen kalkano ko ɗum hatnoɓe wiyede keɓe julɓe nde ɓe mbiyano yoɓe goppu yimɓe ɓe ndewɓe ɓe cali nde ɓen yonta ɓen yimɓe nanga mbatta ɗeɗo hono ɗiɗo sifaji kaaƴe ceha leɗɗe ceha rutti waɗana kaaƴe eɓe ndewe ina mawnine ɗum waɗi cehgol ngol harmina. Bandiraɓe julɓe ko yimɓe ɓe kaɗate ko e mawnindigol yimɓe ko hunno ɗum ɗo tan hula hen ɗum wona neɗɗo mawninta neɗɗo bawdum tan ko yo woɗɗo hakke haaɗi so ɓurti ɗum tan jibinta ko goɗɗum. Neɗɗo gandanɗa hoore maɗa ko neɗɗo tan ɗum wawi wonde fof ko tagore Allah. So Allah tagi neɗɗo noon gandal ngal rokki ɗum e martaba wawi rokkude ɗum fof to yimɓe yejjid ko neɗɗo tan saabu so mala ɗum ɓe diwnata ɗum bawal e martabaji neɗɗo ɓe mbatta ɗum sanam mahaɗo ne woodi sanam mo mahaka ne woodi e on saaha ɓe mahaka ɓe hande ɓuuri hewde yontaji yimɓe ɓe saabu ko kamɓe godirte ɓeɗo noon riwtanoma ɗon ha joni waɗama nate ina mbaɗe nder cuuɗi ɓeɗo noon hande noon woɓɓe hanki ɓe kañumen cehanno ene mbaɗa ɗumen leɗɗe ina dewra ɗumen e on saaha noon fof ko ɗum bonande tan. So tawi julɗo o ko julɗo ina moƴƴi anda diine muɗum ko sala hen ko eko jaɓa hen ko Allah yamiri ko rewa ɗum ko Allah haɗi ɗum ko woppa mo anda diine mum noon on saaha wawa yarude yeeso. Diine noon wona mi jibinama tan mi tawi jinnaɓam ko julɓe mi waɗi ala gandanɗa hoore maɗa ko sa ari a tawi a yi l'islam ne dari janggu saabu ko ɗum jippinano innulaɗo meɗen Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam jangde ɗaɓɓere gandal ganda hoorema ganda diine maɗa nde on saaha mbawa rewde Allah goto o. So ammala ɗum kala ko mbawɗa wadde ko wona ɗum koye majjere tan jahata kala jangde nde mbawɗa janggude tawa fuɗɗoraki ɗon ɓeydoto tan ko woɗɗindema diine Allah o. Diine Allah o nde wonno koye gandal soomi te kala gande no soomi e deftere mum senine nde yo ɓe kormo ɗum so tawi ko gonga kay jiɗɗa wonde ko julɗo. Koni tan ɗum wayi.